ko adi fof neddo eden gandi hono no kulle ladde walla kala ko wadi fittando ko wuuri jogi ko wiite sohlaaji non kadi potani martaba ene wadi sohlaaji baddidi ene wadi sohlaaji dewdi hen ene wadi sohlaaji dewdi hen non e der haydi gandal tubakobe be mbiyata dum ko triangle des besoins ne wadi les besoins de base non woni sohlaaji burdi waddade wadda sohlaaji so jidi mbasi wi burdo waddade sohla so waddi wata gasi hankadi burdi sabu kala ko waddi fitti ko so wadaka wonko bonnata ko ne wawi wonde hay gurdam e sohlaaji baddidi di ko adoro koko wawi tongude neddo e gurdam bele dandude hoore mum dum woni ñaamde dum woni yarde dum woni yaade dow wuro jaafodon e ko nandi hen walla fofde ganduda dum do so neddo wada dum wuurata dum wari non kala gaddo wardema ala sago heedema e deedo gede walla jiddo halfudema eto heedema e gotal e deedo gede so heedima hen sa wadani so tawde woni ko kanyum heedema e gurnam ko ala sago bawa do ta dum so wana dum a wuura ha wadde maccidinma wadde neddo so yiɗi maccidin neddo ne hasi heeda ɗum e gurdam mum heeda ɗum e sohlaaji mum mana baɗɗiɗi ɗi ɗum waɗi neɗɗo nde ari nde adi ko yidde dandude hoore mum woni ene sikka wadde foti adade jibinede e ko wiyete mecce koko wiyete sufugo woni kayat walla woni wooco eyyi walla raddo noon yo won ko raddo dow yo won ko raddo nder ndiyam e ko nandi hen woni rewde kullel hepto ɗum wara ɗum ñaama hono no mbaru tak-takri waɗata ni hono no cewgu waɗata ni neɗɗo ko ni wurduno o yeehi noon sendata neɗɗo e kulle ɗe ɗon ko neɗɗo Allah ne rokki ɗum hakkille o ene yaara yeeso pinal ngal ene yaara yeeso kono kullel ladde kañum koko deŋi cewgu no woruno gila e duuɓi ujunnaji tati ujunnaji nayyi ko adi annabi Isa ha joni cewgu noon wayi kono neɗɗo wona noon wayi hakkille o ene ɓosa kono noon yen tesko kadi hayto banggue mana tagodi ndi Allah ene wayla tagodi ndi e tugnade e sohlaaji ɗi neɗɗo o wuuri sabu neɗɗo gadano o ɓuri hofade e neɗɗo joni o ko biyeteɗo homo erectus o mana neɗɗo pottiɗo o waɗi neɗɗo fottade ko sohla muɗum famɗi less nden o ɓuri sohlude ko turade ko hoccata sabu ko koccowo sabu ko ngabbowo ɗum waɗi neɗɗo ɓuri tagari ha ɗesa en mbawa yettade toon ko tagodi biyetedi wandu ko gandal kalta waɗi noon neɗɗo ko ngabbowo neɗɗo ko cufowo neɗɗo ko daddowo ɓuri sohlu koko woni less wadde sa yi neɗɗo o guilay daawe gadane ɗe tawata ɗo ɓuri hofade ɗo ɓuri fottade seeɗa noon ha ɗo woni neɗɗo loy o woni homo erectus o hankkadi sohlaji makko famɗi less o woni neɗɗo hankkadi kakidiɗo o woni neɗɗo tan mo ganduɗa liggotoɗo hakkille tigui rigui kala komo sohla omo wawi jogade kutorde ɗum waɗi noon kono noon ɗum fof wonɗo fuɗɗori kala hen ko jiiɗa e nder tagodi ndi wonko yadata e yontaji e gurdam makko ɗo adi ɗo no mbirumami ni ko daddowo tan yeehi ha ɓooyi seeɗa o watti miijade settude leɗɗe saabu wardude leggal cattangal ɓuuri webde e wardude junggo meho en kadi pinal naati pinal ngal wone ɓosde yeehi ha ɓooyi seeɗa o miiji hay hayre settade kadi ɓuuri yawde warde e leggal cettegal saabu hayre ɓuuri teddude ɓuuri wawde dartade o watti miijade settude kaaƴe koye nder cettugol kaaƴe ngol jeyge yalta eyyi ko adi ɗum noon kam seeɗa ene sikka hay gollal mbimi raddo foti wonde meccal gadingal jibinede wadde eɗen mbawi wiide meccal gadingal jibinede hayso ene jogori jibinde kinde saabu hinde raddoɓe ɗum woodi e nder raddoɓe kadi aɗa wawi yaltide hen awoɓe e ko nandi hen wadde ene sikka nde wonno ko golle baɗɗiɗe saabu neɗɗo waɗata ɗum tan wuura ene sikka ko mecce gadiɗe jibinede walla ko kinde gadiɗe jibinede noon o watti e nder ko raddata ko o watti miijade marde mana nehde woni kulle ɗe ɗeɗo kulle ene beeli tew hay puɗi hankkadi il faut ko nehe puɗi ɗi ko hono noon e kulle ɗe ko hono noon woni hankkadi o wattinade wadde gaynaka hen gueɗe baaɗe hono noon ndema hen ne wawi jibinirede hono ni e cettugol kaaƴe ɗo e jaygue e nder cettugol kaaƴe ɗo kaaƴe ene pelɓodira waɗe won e kaaƴe so pelɓodiri wonko yaltata hen ko ne wawi so jappili lewta jeygol jibina jeygol adi jibinede eko wiyete mana saabu ko jogori addoyde mbaylandi ko nde wonno ɗo foof neɗɗo o ko haajuji ɗi ko dandude hoore mum jangol so ari o miijo huɓɓude jeygol ngol saabu o teskima wonde ene waɗi mana
ko enen mbiyata caasam ene yalta hen woni énergie ene yalta hen wadde o ito hen hokkamo nguleyki o danda hoore makko e jangol ngol kulle ɗe warata ɗe o watti dandude hen ko wayno joni guri ɗi ittude hen ne mojo ha joni de ko dandude hoore mum tan jangol so ari walla ɗasde hen wonɗen gueɗe watta ɗum no comtini suurade nde walla wadde ɗum no paɗe ni dandude hoore mum ha joni de wona wutte oɗo mo miijiɗen o saabu ɗo hankkadi ma sohlaji garoji ɗi ara ɗo fof ko dandude hoore mum tan ha hankkadi watti kulle ɗe o yimɓe e nder ɗum ɗo fof yimɓe ɓe gona yuɓɓude waɗa ko wiyete hankkadi ɗum ko cuuɗi naggam cuuɗi ɗi ne hen sahaji jomumen ne pelɓodira ha joni de yimɓe ɓe mbatta wadde fewnande koye mumen kaɓirɗe beele dandude koye mumen ha joni ko dandude nde kono yen tesko ɗiɗo yontaki ɓuuri hen hewde ko ɓalli men wadde wutte ko wiyete ko soit aroyde taw wutte aroyde ko sahaji cakkitiɗi ɓe garoy hen malheureusement temps woni raɓɓi tamin koko gasi ha laaɓi tamin koko gasi ha laaɓi kono noon e nder kaaƴe mana pelɓodiroje ɗe jeygol ngol hankkadi o watti teskade e irogol ngol won kaaƴe so ɓadima jeygol ngol mana kaaƴe ɗe tayat wonko simtata hen rendu e banggue woni ko wiyete jamdi noon sen jeehi duuɓi ujunnaji tati ko adi annabi Isa ha yettoyo e jamanu mo ganduɗa ko wiyete nangue hoore kellaw e nder fuutankagal en jalti e tekrur walla mbiyen e tekrur hawrata koye kirale noddeteɗe 1.650 nangue hoore kellaw dia ogo en ha e hitande ujunere woni hankkadi jogorɓe laamade taw laamori ko mbaylandi wiyete mana technologie ene wiye industrie taw kadi ɓuuri tugnade koye jamdi noon manna ara toñƴo ara manna ko cañu addi laamu fof gargu kadi ne eto wooda ko addi noon kono kadi wona tan wooda ko addi kono ne eto nuskude ko tawno ko garɗo fof ado wadde ko yidde ɓoyde e laamu ay yidde ɓoyde e laamu wona hande jibinade so ƴetima yidde ɓoyde e laamu kala garɗo yidde heptude laamu mum wonay willude ɗum wonay bonnirde ɗum kaari en ko ni mbayi kaari en ni ko hiitaɓe yaha ɗon ha yetto e laamu cakkitingol ngol ganduɗen woni laamu almamagal nde ari wiya en liggori ko diine mana dinno harmina ko heddi ko ɓendi ko gande men keddiɗe fof goppe ko gande mana ko mbilew ko ceefi moƴƴani gande ɗe tugnaki e ɓurana moƴƴani eko nandi hen addi noon ko ɓuuri hewde e mana e gande ɗe joguinoɗen e ko gande meɗen goppaɗe kadi ko ɓuuri hen hewde mbeɗa haala ɗum e deftere nde e kiɗɗe meɗen ɗe ɗe bonani kadi leƴƴi ɗi fof ne jogui ɗum mi wima nane e nder yewtere meɗen wonde hande aɗa heptina ɗum e nder hay inde tubakoɓe neɗɗo wiye fischer joni firti ko gawowo walla neɗɗo wiye chumareur firti ko tafowo eko nandi hen walla la forge tawi ko tubakoɓe français ko kalam ɗo koko allemagne walla to anglais eko nandi e ɗeɗon gueɗe ɗum ɗon wadde aɗa faama wonde eɓe joguino ɗeɗo kinde taw jomumen to asli ko tafoɓe walla ko awoɓe walla ko ɗatoɓe walla ko nandi hen kono serdi en e mabɓe kamɓe kinɗe ɗe gaare mabɓe nde ɓe kandaki ɓe coki damal ɓe bajjini ɗum mana ɓe niɓɓini ɗum ha niɓi ɓe beddi coktirɗe e maayo gueesi enen noon ko ɗum mbaɗɗen kamɓe ha joni mi udditi saabu cuballo o yiɗano goɗɗo ɓama cubalago ngu so wona paso mum gabo mana sakke o ko noon mana baylo o ko noon maabo o ko noon woni gande meɗen hankkadi moni fof hertude gandal mum kala maaɓe fof jaada e gandal men woni hankkadi gande meɗen ɗe jarani ina wawi dañi en fartange goɗɗo wawde artude hen saabu en kalani olan e darɗe ene daari ɗon e haɓade ko fati e ɗemɗe hayso tawi ɗiɗo jewte ɗiɗi ɓennude foof ina ɗeesi abitade hen ko an ɓuuri ɗum humpitade saabu ko daaɗo ɓurɗo laaɓede janggu kono tan mataw hande ko anni Allah hoddiri wonande yewtere nde yo en tongu ɗum ɗo min dokkuma tan konngol ma cakkitingol ceerno hammi Allah jarama tawde a haali ɗo olan mi salmina olan naaɓe e darde mabɓe